ayca bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeewo e yawa habrude Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi mantude mon e mande mon kala to mbawɗon wonde e dunde baba adama nde ko weltare artude émission mon Ganndal Thierno Mody Thierno Ganndal ko arata kalowo ko iwata kono ko Thierno soyne yiide yette e jabɓe e hoto yewne kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni ene moygodiri on calminama on juurama Thierno men Thierno Sama somo rabbi to gonda eno gonirɗa Thierno a salminama a juurama a ñagama Allah moƴƴere no fewi e duwaw kono kadi en calmini Thierno men Thierno Aliou Thiam toon to Wourossogui wondude e Thierno Cheikh to gonnon ene gonir ɗon Thierno on calminama on ñagama Allah duwaw no fewi kono en calmini Cheikh Ahmad Tidiane Ba halif général toon to Madina Gounass Thierno to gonɗa ene gonirɗa a salminama ñagama Allah duwaw no fewi en calmini hen kadi Thierno Chérif Mouhtar kono kadi en calmini kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta no diideɗo on calminama on ñagama Allah duwaw kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kodde Adama Aissa Imani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro Nangue e hoole Thierno Bachirou Tall a salminama a juurama kono mi salmini to Madina Baye Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass a salminama a juurama kono en calmini to Touba Lil Abdoul Mouridina Sadiqin la humo bi khidmatin aw bi hubbin adiyatin Thierno gonɗo toon o kadi salminama juurama weltanama kono kadi en calmini to Tivaouane galle Cheikh Haji Malick Sy Bakary Dramane Aramlo Coumba Thiam a salminama a juurama weltanama ha woni gonga en calmini kadi ɗo e Yoff Layen tan galle Cheikh Issa Laye a salminama a juurama joom yama saral jinni wal insi inni rasulullah ilaykum ɓe calminama kamɓene Laye Makhtar Laye Seydina Laye Alassane kala tan to kilifa diine wawi wonde e nder aduna he surtout e nder Sénégal e wonɓe Fouta kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama ha woni gonga kadi en calmini kala dawoɗo e nder galle he Piindi TV guilo dow tan e PDG men Daouda Moussa Dia le lion rouge baɗɗo koɓe mbaɗi jogorɗo wadde koɓe ponno wadde teɓe mbaɗani o salminama Seydi Dia o weltanama kono kadi ka Abou Samba Diop a salminama a juurama technicien ji ɗi foof caméraman uji en kamɓe foof ɓe calminama e journaliste dawoɓe ɗo e kala tan mo ganduɗa an ko Piindi TV woni e ɓerde ma aɗa yeeɓa aɗa waɗa abonné aɗa waɗa commentaire foof min jii onon foof on calminama on juurama emin mbiya moon tan yon jokku wadde suivre Piindi TV ko yesso fayi on jii plateau ji kisi pulgarde ɗi ko yesso fayi on jii kadi ligguey baɗɗo fayide ganduɗa émission ji nana jaara yesso kono alhamdoulillahi rabbil alamin kono foof ko onon fulɓe jaggi hen wadde mbaɗe abonné mbaɗe commentaire e nder Piindi TV so ɗum yawti ko rokkude tan message haɗa en tottude Thierno men Thierno Mody Aidara en jii ko heewi e nder leydi men ndi eɗen ñaago kala to ɓiɗɗo pullo woni e kala tan biyeteɗo sénégalais yo ñaago jaam e leydi ndi eɗen jaala ɓe ganduɗa kamɓe mbasi hen pittali mabɓe mbiyen leydi ndi enen mbawi ɗum fewnande koye men bonnude ala ko nafata par ce que sa bonni janggo e jaam kadi ko an fewnata bonnude ala ko nafata par ce que sa bonni ma bonnan sah hoorema tawa tinani sa bonni Auchan walla bonni station Total walla kala ko mbawɗa bonnude hayso tawi ko disons sa ko France jeeyi a fotani bonnude sako noon Auchan mo ganduɗa France jeeya ko Sénégal naaɓe e hoore mum jeeyi ko fournisseur uji Sénégal en kamɓe liggoto hen ko produit Sénégal woni hen hande so heelama ɗum ɗon ko bonnere tan wawi wiyede wiye kadi mawɗo leydi ko Allah waɗata ɗum Allah waɗi ɗo Macky Sall son jii hen ko welani men goppen ha élection yona jehen vote nen goɗɗo kono kadi président Macky Sall yo yurmo Sénégal naaɓe yurmo sukaɓe anda so haalnama e so haalnaga leydi ndi no muusi kala ko mbawɗen hen wiide leydi ndi no muusi yo wallu yimɓe ko ɗum tan mbiyannomi mi udditiro ɗum haade mi tottude Thierno men Thierno Mody Aidara Thierno Ganndal ko arata kaalo ko iwata mboɗa andi hande ɓerde nde welani mais situation oblige il faut yimɓe gara mbaɗa émission Thierno assalamu aleykum eyyi waleykum salam kaaliɗo discours ma waɗi fayde mi salmini kala ndaro Piindi TV woni debbo woni gorko mi salmini fuutankoɓe mi salmini diaspora naɓe kala to ɓiɗɗo pullo woni e nder aduna o Thierno Mody Aidara salminimama juurimama weltanima ha woni gonga ceerno ko woni discours ma haɗami wiide sa question ngaji haɗami wiide namni e naggam e naggam ko woni discours ma e ko ƴewtineɗa e leydi ndi ɗeɗo balɗe ɗe jawtuɗen eyyi kaaliɗo min kam affaire koko betti kam nan neɗɗo kala ko bettuma wawma wallahi ndeysan min mi huccite télé mbaɗa ƴeewa mimi joom suudam ɗe balɗe ɗe ruwandal wuuli ceerno aɗa aɗa ko ñagotomaɓe saabu Allah tan ɓernami welani ala kaalid wona toñenge aɗen ko tan mbimi ruwanda wuuli saabu ɗum meeɗa ɗum wiide Sénégal ɗum de affaire o bettima min joom suudam ande de balɗe kam gandum ruwanda no wuuli oyi kam holto woni Rwanda mimi ayi koɓe kollirat koye télé ɗe oyi kam ɗum ko Sénégal ɗo sa yalti joni jiiya ɗum kaaliɗo emin kaala min parani nanmi kurre récolte mo tuyi wallahi ndeysan kaaliɗo sukaɓe mayɓe hen ɓe eyyi eɗen duwono jinnaɓe mabɓe min no manda mani yimɓe jaɓanat kam kaaliɗo ɗo joni noon mbimi sukaɓe koɓe ñakko fayde eyyi mi yi vidéo ma hewɓe combien mort kaaliɗo nañƴen
bon mi wawa haalde combien mais ɓuuri joyo kam à peu près 10 limanam hen ɓi ministre ala hen hay ɓi chef de quartier ala hen gonwolana gon hay ɓi tan gandaɗo leydi ndax min nani e yimɓe no mbiya won galle avocat mo ɓe jinno fusoyde ɓe guila ɓe ñewi ɓe garni kese ɓe tawi toon hay suka makko ɓe tawan toon joni dal enen wasɓe enen kaɓete par ce que ɓe jiyannoɗa ɓe jooɗo e télé eɓe nodda fitina nde fitina ari nde a yiyani ɓe hay dadiraɓe mabɓe jeeyaka hen koreji mabɓe jeeyaka hen enen jalti enen kaɓa enen pella enen maayi enen ɓuuli ƴiƴam enen dafa pourquoi est ce que kadi a yiyani hen e goto banggue woni média wonko joui hen par ce que kala ko mbawɗen haalde wonko haalata kam e télé mais hande aɗa ƴeewa ɗo télé mo ganduɗa a ƴeewat ganda oɗo kam ko waɗi contre Macky Sall jeeɓa oɗo télé ganda oɗo kam wondi koye Macky Sall joni télé mo ganduɗa ko waɗi contre Macky Sall on haalata e leydi ndi haalata e Macky Sall ko moƴƴi télé mo ganduɗa kadi wondi koye Macky Sall haalata tan koko moƴƴi e Macky Sall est ce que on ɗon probléme média est ce que wona ɗum yettinɗo hande haala ka kalil jimol joolowo laana yimetake e tufde gonga de an sa wone télé ganda aduna fof min ƴeewma kalil ƴeew ko kalta e leydi nda sukaɓe no kewi inconi waɓe no ceerno mum ganda hay ɓera tous surtout koɓe nani ko tan ɓe cikkat ɗum woni gonga a faami ganda e kayitaji haydara ganda e justice haydara hande kaalido jotto yenna Macky Sall lendi ɗo way foti wadni ɗo foti wadni min ɓocconde min nana tan mum wiya kaali ko haali ko gonga mi ƴetta kaƴam toppawmi ɗum est ce que kadi a yiyani ceerno ɗum ɗo foof addi ɗum ko wasde rokkude Ousmane Sonko droit ji mum par ce que sa noddi kadi neɗɗo e lawol wimami notoyo a fotani ɗum ƴewande kadi lawol to foti rewde cikkumi ɗum kadi ko mbiyata hen est ce que wona probléme o ko ɗon fuɗɗi soɓe goppinoma tan o yeehi so welama o rewa ha Tenguiƴi ha Bargny o artoya palais de justice ala probléme l' essentiel koko yo artan eyyo Kalidou min bandana yimɓe no mbiya neɗɗo so yalti kalto wela foti rewde ɗum ko gonga ɗum woni droit way koko waɗi yimɓeɓe gandanɗa Kalidou joni kalden gonga tan Ousmane Sonko e leydi wona Kalidou e leydi position mo Ousmane Sonko dari o wona on position Kalidou dari nati wonde n'importe qui nati wonde n'importe qui an ɓe garnima haydema galle ma sama haali kadi ɓe ceerno Mody ko Macky Sall woni ala ko yewtere ɗum gonga kalen ɗum mbi yimɓe goni koye leydi démocratie démocratie a aranama a mbima rewɗo a sallima a yeddodiri a mbi sécurité ma nani kamɓe woni sécurité o rew toon kala ko hemma va dire conséquence laamu nden kali waɗat assumer conséquence o nden noon baɗono kaali no wawi joɗade wiya ɗum ko politique ɗum Macky Sall wonno programme kono aɗa andi exemple Sonko wi ko ɗo ndewonmi sécurité wimo rewga ha joni ko so welama kadi o rewata toon to yiiɗi rewde ɗo tan o rewta est ce que ɓe potanoma woppude tan o rewa to yiiɗi rewde ɗo leydi yarata noon kaali to yi noon rewde université damal université hatta omo jogui hen droit tacca université jaaha Fann hôpital Fann e fulmo jogui o est ce que convoi ma yata ambulance wona caggal ma kaɗa ɗum yettoyade Fann kalden gonga kaali mi jaaɓi nda a tumama neɗɗo nawde accident sa yettima hôpital Fann te ɓe ndewi université tan hoto andu est ce que ɓen gabbot ɗum tan est ce que gonta no bonna affaire aji noon kaali an Macky Sall hay Macky Sall mawɗo leydi so yalti sécurité ƴewno ɗum to foti rewde wiya ɗum rewɗo joni holko mbiyata hande e Ousmane Sonko o wi ko heɓikumo ko foof probléme o foof e no leydi ndi huɓɓiri foof o ƴetti responsabilité o totti Macky Sall o wi foof ko Macky Sall waɗi ɗum ko mbiyata hen so welama président Macky Sall so welama dakkaleɗo huno ko ɓuulo haalta jaam a faami neɗɗo ko heewi ko hewta ha para ƴetta ɗiɗo foof mbiya ko mawɗo leydi te Kalidou ay yimɓe so woni leydi yo kaldu gonga ñande foof mbiya noon Kalidou élection campagne ko moment goto tan a faami leydi yahani an aɗa andi ko yanade leydi jodde Macky Sall jewtida e makko non kanko mo wi aduna welata hawliggoɗo e Macky Sall kono parani pour fewnude Sénégal non omo paari mais aɗa andi ko mbiyata ko
aɗa wawi liggoɗade président gona opposant kala miijo ma onon foof nden toon gonon gotum Ousmane Sonko wi so tawi tan heddi ko Macky Sall o anda kanko o watta miijo mum wayni an hannde gona e galle o jogoɗa miijo joɗɗo e Piindi mbiɗa noon ɗo e Abou Diop nani yeeso mi haalanta Abou Diop so Abou Diop kono so Piindi yani ko an liɓi ɗum ceerno woto naw toon débat par ce que ceerno kala ko mbawɗen haalde noon aɗa andi leydi ndi no muusi torop par ce que heewɓe yakaru men ni tasi seeɗa e Macky Sall hay so tawi wonko waɗi noon so tawi en kaldat gonga wonko liggiɗo ko heewi est ce que a yiyani kadi terre mo waɗi ɗo bus rapide transit mo fendoto ko waɗi jamñajo ko ɗum foof c'est bien beau mais hande sa yi immeuble aji jamñajo noon toon goni ɗinani mbaɗa fisir est ce que o walluno sukaɓe emploi ɓurano hewde toɓɓe ɓurano hewde fayida e wonde ɗo e mahde e fewnude laabi te sa ƴeewi sukaɓe noon ɗo ne jiiɗi liggade ngala ko liggi aɗan eɓen mbiya couvre feu e corona aɗan ƴettowo laana ne rewoye gueej so maayi moƴƴi so yettima moƴƴi on hulani corona sen kaldi gonga eyyi kaaliɗo terre kam ha hande dogani tawi milliard uji mbaɗaɗi hen terre nan dari dogani terre kam ha hande dogani tawi milliard uji mbaɗaɗi hen hay terrain bulo semornoɗo terre vraiment nda terrain bulo kam no dogonno min Macky Sall so gongo yinti mi haalnan mo kaaliɗo min muni muusi kam ko uddi men ko te ala hay goto sens noon min muusi kam nda kaaliɗo Gambi enen ɓuuri ɗum mumen fof Gambi nan waɗa tenir te sa ƴeewi joni couvre feu addama minuit ha 5 heures du matin minuit 5 heures du matin elle corona ko jamma tan yahat vraiment a faami Macky Sall ay to leydi wonno yo woppu to leydi kaaliɗo ko tawno mawɓe no mbaɗa mawɓe diine no mbaɗa yo woppu ɓe mbaɗa te sa woni président leydi a ƴeewat yimɓe leydi no jikkumumen mbayi ko ɓuuri yidde ƴeewa yaadude e mabɓe te ayi mi wona tajje ma sa ƴeewi no corona o ari o yaltini budget goto sooda maaro en duulin en eko wayno ñaama lewru gasi joɗɗa aɗa halko te anani e discours makko hanki o wi hitande foof ma o yaltin 500 milliards naggam o naata est ce que ceerno sa ƴeewi ko waɗata min cikkumi tan Macky ne yiiɗi liggade mais ɓe wondi ɓe heddi wawde liggade par ce que ko ƴettata kalis aɗa rewne ministére aji aɗa rew est ce que a watta ɗum subventionné tan maaro duulit suuka tawde yimɓe ɗum ɓuuri yidde wujjoynoɓe osan kala jaaɗo a wujjani parfum a wujjani goɗɗum gujjuɗa ko ñamde est ce que o ustata ñamde nde ceerno ñamde kaaliɗo leydi haɗa yawrude yeeso yo ñamdu waɗ normal mi namno kisma kanko foɗi ɗum wadde maîtrisé France hay soɓe jurnomi duuɓi tati hay goto noɓe liggaki ɓe dañta probléme ñamde ɗum kam sip ala ko neɗɗo ko wawi ɗum muñirde tubakoɓe ko ñamde ɓe iɗi lijjide ha waɗi correct kala ko neɗɗo dañi ma wuur leydi il faut tolno toon régla ñamde ha waɗa normal kala ko neɗɗo dañi yo wuur goppa sénégalais ɓe kadi liggo surtout ko tawi sénégalais ɓe ne liggo kalin Macky waɗo uddide entreprise sukaɓe fof liggo way sukaɓe jogui jomuji kadi lambo guilno waɗanoɗo a yiyan neɗɗo yaha yeeya ndiyam o fewna kafe touba makko yaha yeeya kerem o waɗa sandis o waɗa kerem makko hande gammu waɗa o fewna photoji makko nawa yeeya Madina Gounass Daka waɗa o fewna coursaji makko kalaji makko yaha yeeya ɗin noon fof jiiɗa ɗum hattude e leydi soirée ji ɗi soirée ji ñande yimɓe mbaɗa entré biyeji yimɓe daña hen damal ngal daña hen kalis nawa galle donc pousse jeewo café damal he way taxi ji aussi taxi ji fof yahat jammo kalɗen ko ɗum noon foti woppude min kam ɗon woni probléme o yo woppu yimɓe gurde e corona ɗum ko wino ni te kaɓɓa masque mumen kaɓɓa masque uji men gurden e corona fof uddite kalin o woppa yimɓe diine ɓe mbaɗa ko mbaɗanno ko mana kaaliɗo gammu ñande wonɗo ko gammu ko duwoɓe toon ko kala ko duwa Allah jaabo gonga walana gonga gammu ala Madina Gounass Daka so Daka sakima kala ko duwa toon Allah jaabo Daka haɗama te musidɗa jiiɗo jiiɗa foof vaccin ala ko way hen haydara ala ko way hen duwawu tan mbawi hen dara an haala sernaɓe holko jiiɗa e sernaɓe wonɓe interpellé Macky pour yo yaafu Ousmane Sonko pour leydi ndi daña jaam won wiiɓe Macky jaɓani koɓe mbi ko won wiiɓe Macky heɗakimo holko mbiyata hen eyyi kaaliɗo toon mbo jogui point goto mo jiɗmi hen wadde na wona Macky porté Ousmane Sonko plainte affaire privé ko affaire privé ko Adji Diop Adji Sarr porti Ousmane Sonko plainte ko dossier justice ya notoyo waɗi ko heewi hen laamu nanguimo a faami
makki no jogui en gueɗal way saɗa yafno soɓe jafno yoɓe jafno Adji Sarr baɗɗo pelento eyyi ɗon kam mi yaade e ma hande min Khalid wakam wadde plainte makki yomi yaafim joni hot plainte Khalid min toni Khalid te dossier gonɗo justice hay goto fotani hen wadde intervention hay goto fota hen wadde intervention mi weltima e makko noon nda so welnoma to Thierno Mody miijoriɗo o miijoro toon way ha hande o jaɓaniɓe o jaɓani sernaɓe ayi sernaɓe yoɓe mballu leydi e duwaw yoɓe reeno haala politicien makki waɗani ɓe respecté nanga ɗum ko haala politicien so Thierno Mody haali kadi wiye Thierno Mody koko jingani Macky Sall Khalid hande enen ɗiɗo tan kaaɓi ha hunuko ma ɓuuli a jotta ko kala yam jaam a haalta yam jaam gonga walla na gonga way Sénégal a wawa ardade Sénégal mbiya watta respecté sernaɓe nan ɗon a wawa ardade Sénégal mbiya watta respecté sernaɓe ɗum woni commentaire ceerno men ceerno Mody Aidara en jaltota toon par ce que sa ƴeewi semaine o foof koye haala Ousmane Sonko tan yimɓe goni e affaire ɗum ɗo te eɗen mbaɗe signal ko nde waktuji natti hewde hayso tawi yaawi ko ñinoɗa haalde ko foof a haalani kono ceerno rapidement tan osaji pusaɗe ɗi est ce que a haalanta yimɓe ko Sénégal naaɓe jeeyi ɗum Khalid ay ko wiyete ko jolfowe ko ñiidi gammu ñiidi ras deeɓi wonɓe ganduɗa guerreto e ɓumaɗo way wonɓe ganduɗa koɓe wuyɓe Khalid gonga yo haale sa haali an mbi min jewtidima yimɓe ko maaro ƴettat ko duuli ko occasion koɓe wuyɓe nan ɗon ñanden won ko kalɗaɗo e 8 février 14 février affaire Saint-Valentin en jii Ganndal ceerno Mody oɗo jawtude heewɓe mbaɗi heen commentaire mbima ya anndu 14 février wona feet men wona feet julɓe ha yimɓe ni mbaɗa ɗum feete ko jaabatoɗa hen eyyi Khalid min question ngaji ɗiɗi jogui kefere tan foti yidde ala mi namnoto ala kefere tan foti yidde ala nelaɗo wi sunna so yoodi yo yimɓe nanggu to ɗum koko yoodi Khalid kalden gonga yidde kam ko mondial yidde kamɓe ɓe ƴettu ñalawma goto ɓe mbi o ko Saint-Valentin way ñande foof neɗɗo a foti yidde Khalid neɗɗo ya wat respecté joom suudu ma mataw ko kalɗa ko wonɓe mettini ko affaire man yoɓe coupe gaz no jooɗo hen Khalidou gorko yo wat galanterie yo debbo ma lelo dow leeto pewnama café tottamo o yara anani yo debbo ma wona e defde ndoɗɗa ɗo unana ɗum Khalid ɗum koye galanterie jeeya jon ɗum ko débat goɗɗo ɗum ay goto jaɓata yimɓe gala on temps joni ɗum famimima waɗani galanterie tan yalta wimano wonma critique non ɗon yo mbat respecté rewɓe wawi commentaire ma rapidement 8 mars journée mondiale de la femme hol message ma rapidement tan temps o gasi eyyi le 8 mars weltima hen rewɓe kam ko tampuɓe kam rewɓe ko tampuɓe te Allah yiɗi horsinde debbo Allah koko yiɗi debbo ha inir ɗum simore woni holon Khalid holnen simore cimoje ne kewi so hay simore Mariam ko Mariam ko debbo eyyi Mariam wona debbo Allah yiɗi debbo surtout Nisa Allah horsini debbo Rasulullahi mo Allah ɓuuri horsinde o on koye reedu debbo yalti machallah yo yimɓe mbaɗa respecté rewɓe tampi surtout Fuutankoɓe ceerno rewɓe tampi Khalid to boyji Fouta ɓe yoɓe goppu rewɓe ɓe yahoɓe no ndemaɓe kamɓe ɓe leloɓe ndefa attaya en mbaɗa bolol yoɓe jaa ɓe ndemoya mira boyi Fouta ɗi yoɓe jaa e guese ɓe ndemoya ɓe goppa rewɓe jooɗo e galle Khalid Fouta jiita gorko debbo remoya gorko jooɗonoɗo bolol yoɓe jurmo rewɓe ken ɗum ko débat goɗɗo ha anani hannde ko débat Ousmane Sonko tan e makki e leydi ndi gaddu ɗum ko débat goɗɗo mbaɗata ko jiɗɗa hen haalde ko ni heewi kono haade ma salminde tan mi salmina ɓe ganduɗa koɓe fidèle téléspectateur Piindi TV kono kadi koɓe fidèle téléspectateur émission nan ɗon ceerno mbaɗa andi ko jiɗɗa haalde e rewɓe ne keewi par ce que ko mbiɗa ko kadi ne waɗi fayida sa yi wona Fouta tan wonde jahata a tawde worɓe ne leeli rewɓe ne liggo billahi ɗum ngala galanteeri kamɓe dal debbo soɓe jeeyi haɓe tek Khalid ɓurdoma famɗude teŋe ɓuuri ɓawlu reedu ɓurdoma famɗude teŋe ay min saaha Khalid mbaɗa jaɓa boom rewɓe no dokkire million ceerno teŋe famdata Khalid saha jiya neɗɗo adda teŋe 15 000 jaga ko million ngaji waɗe debbo woɗɗum souffrir ro Khalid armi haalama hunde de debbo sa waɗema ko kalis kewɗo a tampinta ɗum eyyi ɗum kadi ceerno ko a tampinta ɗum aɗan ceerno on saaha aɗa haala hunde yimɓe cikka kalata ko mais taw ko gonga tigui tigui kala ko gonga kalan oui par ce que ceerno rewɓe ɓe ni tampidal kala ko mbawɗen wiide rewɓe ni tampi joni Khalid yiɗa res mbiɗa ya ƴetto ɓi kawma Khalid ala sona 12 000
yaharoke ɗi kawmako ndax teddungal way kaaliru galanteeri rewa ɗo kaaliru rewa ɗo ceerno sarani joni yimɓe natti resde kureji ko ɗum ɗo tahi nde ndefta kureji kaaliru bandiraɓe quoi ɗum ɗo tahi ndefta bandira mag nda kaaliru neɗɗo wawi resde bandere waɗa ɗum souffrir joni ha gadda ɓi janan aɗa waɗa ɗum souffrir respect rewɓe kadi goppi ɗumen ɗo jeehiɗan ni mbaɗi toon duuɓi 1 kaaliru l'islam kam rokkuma ko 6 mois sa ala kayitaji noon l'islam ala sa ala kayitaji noon sa toon gardumema toon garanmini l'islam ko bir sa ɗanno debbo ma namno ɗum ndax no wawma muñande so wi so wi jaaha so wi ha ɓooyi natti wawde muñde noon yo noddu ñaago tan wona solution ko ɗum woni ɗo kaaliru na gorko kedi neɗɗo a wonta caggal leydi aɗa yiilo ala o so dañi so ari teddinte so ari wellete so tawi muñal debbo haade ko 6 mois noon ñaago dande kanko jokka golle makko ha ñande Allah rokki ɗum ko yiiɗi ko o arto resa goɗɗo pourtant aduna musani noon aduna musani kono ceerno ɗum ko haalal ngot par ce que so tawi ko noon jiɗirta waɗirde juge tan mbaɗanni kam yahata kaaliru aɗa neɗɗo jaaha leydi janani ala taw kayitaji aɗa eto kala ko dañɗa nulda e galle aɗa on yeccani galle gon wolana gon min noon joguiɓe fulla ɓe mbimi wonɓe ganduɗa eɗen toon ko ambulant perdi ndewi tan ko baruji ceerno ko tahi joom kalisen joguiɓe ɓiɓɓe yodɓe ɓe jawata rokkude ɓiɓɓe mabɓe waɓe no ceerno Mody waɓe no kaaliru manam joom jawdi resata tan ko joom jawdi pourquoi kaaliru ay ɗum noon kadi ko l'amour ay non warte toon paamema ɓe so wi o jinmi rokkumo an a famande mataw joom jawdi hande rokkirta ɓiimo wona joom jawdi mo wona joom jawdi ɗum mbiyami kon ɓiyi ko on yiiɗi hande so ɓiye yiiɗi baɗono kaaliɗo hay so ala hay mbuuɗu rokkumo horlor ɓiye ay kaaliɗo dewgol wona kaaliɗo naggam aɗan dewgol ko hol toon koye leeso ngo leeso ngo no faadi ko explication walla leeso koko faadi mbawiɗa a mbawimi wondude kaaliɗo ɗon ɗon mi rokkuma 1 minute mbaynoɗa kono haade nden mi yetta tan mi jarna ɓe ganduɗa koɓe fidèle téléspectateur Piindi TV kono koɓe fidèle téléspectateur émission Ganndal ceerno Mody mi yetta hen tan ceerno Chérif Mouhtar Ba gonɗo toon hande to France sehil men ceerno Chérif mi yetta hen kadi ceerno Cheikh ibnu ceerno Aliou Thiam gonɗo toon to Wourossogui en calminimo no fewi Ibrahima Barka Ba ceerno ko neɗɗo mo ganduɗa woni ko toon to Bordeaux jiɗɗo Piindi TV hay kalandiri e jiiɗo jewtude Piindi TV kanko fewi ɗum wadde Ibrahima Barka Ba aɗa salmini no fewi no fewi no fewi Ibrahima Niang gorko mo Cempeng a yewnama kono Eva Ndiaye madame Silla a salminama no fewi la puissance Peul a salminama no fewi la puissance Peul en calmini kadi Hawa Moussa Thiam Seydou Ndiathie mawnam Seydou Ndiaye mawno gonɗo toon to minirɗum boy bos gonɗo toon to Bruxelles séri Coumba Sall Coumba yo jasneram orange o ar noon woppu ko mbatta ko en calminimo no fewi aɗan ceerno aɗa wawi jiddude neɗɗo yummo e baaba taw won beldani kono Ibrahima minen jiidi baaba goto kono omo yiiɗi kam omo horsini ko neɗɗo moƴƴo hay min omo horsini kam Coumba Niang Dondu en calminimo kaaliɗo mo jogui almudo kesso Aliou Dembourou Lella débite ko almudam a haalata désormais kanko wi kam ceerno Mody hay goto tottite hadda pamɗuɗo seede Allah mbar wona tan ko noddatma mbaɗa andi kañum Aliou Dembourou Lella ko almudam mi salmini nakaranaɓe foof noon mi salmini ceerno Bocar minen mi salmini en Doro Congan a salminama bébé Aïcha Philadelphie yumma Aïssa mama yumma Aïssa Philadelphie salminama Fati Sall Philadelphie a salminama ceerno yeeɓoɓe Ganndal ceerno Mody heewi ɗum tawi il faut eɗen calmina ɗum wawa hen wa mbaɗ abonné Piindi TV mboɗo yetta noon ñotonɗo gam hande o Kalidou Ndiathie Couture kanko rewi ɗo kanko soodi tisi o kanko ñotinimi mboɗa andi ma Samba Gueye rewnu numéro o les wimona ceerno Mody wi nda wawa garan bob wawa garan bob yoko goppu kon mbaɗa ko ceerno aɗan min ko ñinta mi salmintaɓe noon aɗan ko ñinmi ñagade onon yeeɓoɓe Ganndal ceerno Mody mballe e ceerno Mody gala mbubbuji ɗo ɓorni mballe mo ha wattima seekade Seydou Ba totno kam ɗum deux TV eyyi kanko gorko dim eyyi ndeysan wadde bandiraɓe hande ko ɗum min gadduno hande comédie o heewani par ce que ɓerɗe ɗe belani ɗum tawi min garduno e oɗo fanno Ganndal ceerno Mody Aidara wadde ha saaha goɗɗo e nder Piindi TV mbaɗe abonné mbaɗe commentaire le meilleur reste à venir inchallah